Tinte moga mone ɗemgal pular ngurdam tumaranke tawa heblanta on ɗum ko goomu maga fedde fulɓe Italie e dow wallandirde e télé fulɓe mo Sénégal alaɗo yano artiɗo wonno caggalde Jolal go hono session 1 gasi eɗen natana Jolal ɗiɗi hono session 2 caggal rewindade Jolal go hono session 1 lamde kewɗe ɓuuli wondude e kumpa holna gueɗe ɗe jogori gasirde kala jiɗɗo laaɓede hoto luute Jolal ɗiɗi hono session 2 sabu ma on keɓ jaabule laaɓtuɗe kadi ceerton e kumpa dewgal balɗe e ramata hol battanimo Mamadou Thiam caggal nde itta e bedda holi no gurdam makko kesam jogori siforade gori jol caggal nde wasi golle holi battanemo kodgol Abdoulaye Diallo Afrique holko jogori jibinde hakkunde makko e joom suudu makko Dieynaba holi ɗo wattinta lamde ina keewi kono ma on keɓ jaabuli laaɓtuɗi cawɗi mana jurum kayisaji e jalnika ngam duysude on e dow weytare Jolal ɗiɗi session 2 gurdam tumaranke ina yalta e télé fulɓe kala alkamisa caggal kaburuji waktuji nogas hono journal 20h Sénégal rogere adande épisode 1 fuɗɗoto ko alkamisa nogas lewru yarkoma octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi hotomo luuta